Awa musibbe julbe ha hin e nde nyalande alarm didi mars 2022 wi'en hiɗen heyɗintinde weltanagol andintina sifo wakkilare e golleji moƴƴi e sayhuɓe meɗen gollanno en ha hande tawi enen en finu tawɗen kippiro alaafi dina kan tawi kippiranoma gasi miɗo weltori tawde iwdi an no jeeya e iwdi kanmo ko alfamu labbe waɗen e ɗengal men bisimillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin rasulihi almustapha wa nabiyihi almujtaba wa ala alihi wa itrati tayyibin wa ala ashabihi wa ummatihi ajmain musibbe amen julbe meden sifano on fi tariha no l'islam on natire fouta jalo men gelna be gelanoki men andintina gelinobe men fuddora fi karamoko alfa mo labe e dimmobe mabbe ha hewta timbi e timbo e hakkunde maaje ko hombe e nder leyi ko hawti fuuta waliyaabe Allah e jambaarube ittunobe salaji mum sadaga fi yo l'islam wuru tuto nyiba laya ha hewta lagine fou e leyde kawtirde e lagine fou en dallino raydo aya Qur'an mo ben on tippuno e mum sibe suusi be holi be wayi wadde golle de Allah yidi yarliden be dallinori aya Qur'an nogay e jeta tabon no kasurode fati olle bismillahir rahmanir rahim bada a'udhu billahi minas shaitanir rajim muhammadur rasulullah wal ladzina ma'ahu asiddu 'alal kuffar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujjana yabtaghuna faddan minallahi walilwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja sat'ahu fa'adrahu fastakhlaza fastawa ala suqi yujibu zurra liyakhidha bihimul kuffar wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran aziman sadaqallahu alazim awa ko e o aya be lintetebe do tippi awa en fuddoray kadi walla be do aranen ka dayere timbo haray ko e sa'i hombo l'islam nati labe o dolni ko e hitande 1745 mauludu isa alayhi salatu wassalam dum hawri e fewndo karamo ko alfa mo labe mamajo khalduyaabe labe ben ko ben e dimmoobe mabbe allah on sabim bini l'islam natu do o tuto o wura o nyiba o nyibira gandal e ciucal e wakkilare sabu mo ala gandal o ala ciucal mo ala gandal o ala dewa mo ala tawhidi o nyinnata sharia ranebe be wi sans foi ni loi mususa o wakkilatako mo wakkilake le o folata sabu gandal e jawdi e lam e natal aljanna heborta ni nani ko ma o tigi lumba cankum no wi'e seeda mi maya si o heba goddum e gebe teddungal wako dum wiwden wakkilare ko kafa Allah ka mettata Allah tigi dali wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu e sadaqallahul azim awa be holli en karamo ko alfa mulabe yo Allah hinno be o yafo ko be danya ko e hitande 1692 e fulaso hun no wi e joba e der jeri labe be inna muhammadu sallu jallo inde mabbe aranere den awa baba en mabbe no make alfa abu salihu jallo yuma mabbe no make nenan salimatu fetti sombili jallo awa karamo ko alfa ko arano e gedal be khalduyaabe labe ben ka baba en mabbe ka baba en ma ko baba en mabbe woni afo yaladi jallo tanirawo bodewal jallo gedal ugubata ugubata on kadi ko gedal yasiru yasiru kadi ko gedal lamdo masina bedo ko be iwdi toro be masina ka leydi futa toro awa karamo ko alfa ko ley bilal mauni e hodo khalbiyabe be tobbana qur'ana ka duubi mabbe jeedidi arani be janna ka miside sombili wako be hebata duubi sappo e jowi tay be hunjike qur'an be jokki kisan fi firo qur'an e defte fannu tawi ila don ko be haldidetebe fi fiyakuji dina ni awa e on sa'i hibe senotono e haaju mabbe be fotti e mama saaju mabba illo enno iwri sare saaju maya ben tawi no neldude be dongal ndagaaje ko dum be wetta kure bar ben jonni be alaaji din don be yamiri be maritor gol din alaaji ko be rentora e fi aybe awa karamu ko alfa no marno musibbe jeego hawtaabe baba hombe e hombe wano mama malal jallo e mama siddiqi jallo e mama sulaymana jallo e mama abubakar jallo e mama usmani jallo e mama umaru jallo awa cuudi khalduyaabe labe din ko buri e hewde kon ko e beedo
njego woni iwdi mum bewi gorol halduyaabe go ko e mama yeyi madu iwi ben don kadi ko iwdi yillaabe teliwel e dama awa ko alfa yero jamma do cerno mangol on woni mawdo yillaabe ben satina bewi ko cerno suleyman danejo woni mawdo jobboyaabe ben awa karam ko alfa mo labe sheenino bundu fi beedugol andal ila e duubi sappo e joyi mabbe ha nogay hibe ton awa ko bundu ton be fottuno e alfa muhammadu mo kollade e cerno hasana subado gido karamoko bundu awa ko bawo dum karamoko alfa sheni masina kasay ko muhammadu jawara masina be woni don duubi hewdi hibe e fi beedugol andal fi shari'aaji l'islamu din wayra be gayni di e ben don ha himbe hewtuno kasay ko ibrahima jane masina don wayra be gayni di e ben don be fejji fuuta toro ka fode umaru toure fuuta toro awa ko wayru be gayni yogude e de maaje tati woduno de hirna Afrik do on sai be senti fouta jalo koy on sai be newnana habugol jihadi silmina heferbe tuta dina islam e fouta on sai be windi jamaaji julbe heewbe ko darte elte fi habugol jihadi awande wonno be holike nganaabe wawbe hare hebike on sai be yahani share heferbe go be nangi lando mabbe on be wari wobbe ben be silmini wobbe ben be dahi wobbe ben be yobini wobbe e mabbe sagalle dun ko fuddi ko e hitande 1750 ha e 1752 lesir be fuddori ka hore fello kalansare e der wora sabe leibilel rewri linsa dali yehi feto bale addi kobe yeleta yari dongel sigon addi kundu daggi addi taram bali sannu addi nganyakali addi tumania ari fello ko san ari le dongora labe dey dun non fo karamako alfa no wondi e o jama elta do darta fi har tawi kala ko be hewti be accay don diggi silmi ci be yawta koy on sai be immani sanamuji e dunduji heferbe ben be bonni sanamuji buy be feri dunduji buy hari non dunduji mawdi din tati no jamma inde ko di noddirte ko aranuru dun no jamma kumbadu nay nduyano jamma bata ndu sedere nduyano jamma jengel leweli di fo seka fusa sunna jawali nyalli aba karamuka alfa mo labe kambe woni arano e mawbe jihadi ben kadi walla be do on sai hari hibe wonduno e gido mabbe mawdo holado konseyejo mabbe mojjo no make alfa ahmadu o kollade ko tambali be wayno dirno e alfa ahmadu be hoti kollade on sai karam ko alfa bangi leybilel be nangoy lando heferbe no wi'e kumba wagarari be fejji be nangoy yero jolo buruji be itti kono ko yara binani gawal be yayi foli awa wayra di nokkeli fuudati wonti e soke mabbe be hewtiti leybilel be joddini dudal ka alqur'ana hunjinte firine figuho e tawhidi e luha janne a be nota sukaabe e mawbe jangobe fota awa majlisi on woni majlisi mawdo nantudo inde hebi darja dum hawri e 1753 ha e 1754 awa leybilel do wonti miside horma e der leydi fota awa ko on lekol jannudo elti jamaaji din ka fi din alislam e der diwal labengal okki karamuko alfa inde e darja ha be lontina labe be wi'a karamako alfa mo labe be woni khalifa awa ko bawo dum be seni leybilel e hitande 1755 ha e 1756 be resi be danyana bobo suddido umma ka aishatu jallo ko be woni yumma gori sele yanke din fo e der fuuta do wano leluma wano lugudi wano mombeya wano dalen 40 tagi e tolu e basaya e dara labe e dongol sele yabe e gumba yembere e nyannu miside e basara nyannu e gorjo kubiya e busura kubiya e duka sele yabe e tunkuruma kona e parawol kona e ko wa inon buy e fuuta awa ko e bawo dum be fokkintini darugol nokkure wonaynde hakkunde diwal leydi labe nin capital diwal laben ko on sai be iwi leybilel be seni ha popo dara be woni don duubi jeego be hodoyi demben ila e duubi didi
ha edu binai e fillangol mawbe go awa bawo dum be seni miside hinde lawol yarugol ka airport o woni don hande be woni don kadi embere duubi sappo hauri e 1757 on sai be darni don julirde almajaza ka wagutuji fotte juule kono tawi fi juma on ko jawoya be seno tono e der yontere kala be seno tono e alhamisa kikide be belo ton wete juma on ti juma on julama be sento e juma on kikide e miside hinde abakaram ko alfar danyanano gedal be sappo e tato worbe jeedido suddi be jeego awa wayra gedal be mabbe worbe be mauni be resi be senditi be ender diwal labengal ko cerno ibrahima sambegu woni afo on ka worbe on don naba sigon o wi'a cerno mo sigon awa modi muhammadu jam woni labe modi muhammadu saidu naba banyan sherima alfa muhammadu billo naba banyan e modi muhammadu saidu naba sherima alfa muhammadu billo naba banyan modi mahdi naba hansangere ko don be wi'ata hansangere modi madiu alfa sulaimana naba popo dara modi ahmadu naba misira awa ko ni e awirano e der diwal labengal awa ko e 1758 diwal labengal sincha bawo dum tabiti diwal ngal wada provinciji yondi sappo edi labe centre halfina khaldu yabe ben buruji halfina usna yabe ben kundu daggi halfina jimbala ben tunturum halfina sele yabe ben jari halfina ngiri yabe ben trambali halfina usna yabe ben kubiya halfina dembele yabe ben leluma halfina sele yabe ben gada wundu halfina khaldu yabe ben kumbiya gawal halfina khaldu yabe ben salambande halfina khaldu yabe ben awako wanoni karam alfa e lamminirno e der diwal labengal awa bawo dum yimbe l'islam be fo haldi fottegol burwal tappe ta der diwal timbi e hitande 1759 be haldi don fi no be fuddora wadugol jihad l'islam e der leedi ding fo be haldi fi wadugol nokku hormorde e fuuta fo be haldi do wadugol mawdo e hakkunde mabbe be haldi don fi siñugol kaydiji fi shari'aaji di be fotti e mun din be haldi be halfini alma mako on fota fu Cheikh Ibrahima Sambegu bari gedal Cheikh Nuhu bari noddiraabe karamo ko alfa mo timbo ko be woni almami arano e der fuuta on sai be sendi diwe den be wadi diwe jeenay fuuta fu awa be halfini cerno samba mo buriya on buriya Cheikh Muhammadu Sadio woni fugumba alfa Muhammadu Sellu labe woni labe ko be woni hande karamo ko alfa mo labe mo wonde wadde torare Allah fi modum kanyum equipe modum alfa Musa Kebali alfa Ahmadu kollade beeli Cheikh Ali Balla diwal koyingal cerno Sulaimana timbi tunni fode haji wada persanti e hakunde diwe den jenay awa alfa Ibrahima Sambegu mawdo seediyabe ben wada e hore diwe den jenay be tarana metelol alma mako gol galle bari fugumba mawdo seeriyabe ben awa fugumba do woni nokkure hormorde teddende tawi kala mo futa fotti won almami e der diwe den jenay ko don o tarante ha hewnde porto naati fuuta e 1898 de porto ben naatno fuuta e 1898 ko burwal tappe be siñuno kaydiji pottal din kamiside fugumba ka julirde maunde be halduno fi fuddagol jihad l'islam ko don kadi be jangi kamilu on adadul mursalin dun ko temedde tati e sappo e tati o wayro be timmini dun be duike on sai be halwini kadi balde jeedidi be holla hunde wotere ko be darirta si torare mabbe den jaabike dulle ko si be sappo be fampige ndagaaje mabbe den e leggal gotal be fo be fidi ngal nokku gotu haray torare den jaabike ko dum be wanno haray torare den jaabike jihadi din newnama awa be haldi yobe yaltu ka baawo hoggo dunduke hino don be siri e makki yeru tuddum be fampo don si be fo be wopi e jokkito torare nden si tawile be fo be fidi be fuddo jihadi din awa wayra be yalti
kahoggo be siriki dundukehi yeru tuddum be wodditike yeru metraaji cappande nay be fow be holani kun sirankum be fow be fidi kun sirankum gotum awa on say be hamdini be yetti Allah subhanahu wa ta'ala be hebi pellital wondema sibe immanike heferbe ben be folay awa ko on say be fuddori nangugol lando heferbe kebali on no wi e jayero awa be fuddori fottugol e heferbe ben dande balewo wobbe wi'a bafin awa ko don wi'a talansan ko hito lowande don noddira ila denyande ko wayra julbe ben fotti don e heferbe ben hari harenden satti tawi ndagaaje no wuda kafaaje jammito pucci no hija heferbe no haaca kulol mayde julbe ben no ewno la ilaha illallah muhammadur rasulullah awayra harenden satti ha haunike on sai allah on addani julbe ben faabo tawi mama haruna no arduno e kodo mum kaji haadi don on kodo no yobino pinkahun alako sindaga e kafaron kiti e wallitora kum pinkahun awa nde wonno heferbe ben do i folude julbe ben on sai on tudi kum pinkahun e geddo tampindo go wayra kum fetti don on haaki yani luttube ben dogi sakiti be sikki kisan ko rewetedo julbe ben libi farnitere e mabbe wayra be huli be dogi be majjondiri tawi goto e mabbe andaka o yayari awa ko hito ndin finkari don Allah on sabin biniri wallugol julbe ben be fola ko hito ndin finkari don kadi on nokku don ona innitirede ha hande wo ko talansan awa on hito don ko walluno hani himo wallude sabu ila be huli don hani kefero mo ka hirnange Afrique do susali juldo susin kino to woni awa hiden yiltitade e labe wayra karamu ko alfa mo labe yi ko yawti kon talansan be burti gomdinde be burti holde Allah be susi geddo wayra be hewtiti labe be moobi kon be yari tange be foloy be yahi badjar be foli be yari hirnange be foli be yari nano ha leydi ngabu be foli e ko bawo dum wayra aranu ko be guluji nayo be beydi ha be timmi guluji njeego haboobe ontuma be subi e ben kadi talibaabe sappo yido holaabe no wawi qur'ana e figuhu e tawhid e luha ben don todda ko julna koneli din ka der jihad nde yahawo dum hawri e sayko ibrahima mo cimmewi e cerno mahmudu mo jungol e mama lali e bamba mo tolu e cerno abdullahi nyoge yaabe e cerno sulaymana danejo mo labe deppere e cerno mo juntu e sajuma bailo mo sare sajuma ya e cerno muhammadu mawdo mo pitaji e cerno ibrahima sajo e cerno ahmadu nyagantu e cerno bubakar sele awa ko be wonno e wallude alfa muhammad sellu mo labe ka fi jihad l'islam ko bawo dun jama talibabe iwri e leede den be ari faabagol be e lintaabe do fi nyinnugol tabintina dina islam e fuuta be wi non hari ben arbe no yonno temedde tatu julbe ko nati e diwal ngal ko walliti en ha l'islam on wuri fuuta do awa hollen do kadi fi darnede julirde mawni den labe ko esa'i hombo ko esa'i hombo de dida woko e 1758 ko e on sa'i kadi karam ko alfa tabintini fi hodugol kamiside labe awa wadugol mabbe nangere aranere den ko fewndo karam ko alfa ahmadu mo kollaade bil wondude e mawbe ta kambe hodongon dulle ko gorol tumaniyaabe ben tawi ka fuddagol golle den jama on otti tawi buy e mabbe berde mun no mayi be wi e nangi hodo e hakkunde kansangoy e joloy e nokkure yorunde kan hala yewtira non ha hewtoy gedal gedo mabbe tokoraajo mabbe no make alfa muhammad sellu be windani be kaydi be makani be tokora minani wo hida fala nangude hodo e nokkure yorunde on sai karam ko alfa nelti e mabbe tokora mi toroto allah subhanahu wa ta'ala ha nokku on hekkira o hitta e jamaaji din fo insha allah gila karam ko alfa gelna jama on no ngirmude kritika wiado wana hodo no yori be fewti e rabbul ibadi on
betori mo ha o jabi tawi ila e on sai ha hande ha jango kala ko laba e ko nafata e ko welata wonki juldo ka hebori wo e saraji din hewtay labe awa on sai wayra hewti didugol jami won kala mo ko alfa nodditi kawti tal njanal fi wallingol hayre aranere den ka fuddode golle den e fi tabintingol jokkere endan e der diwal labe gal awa ko bawo dum karam ko alfa wadi e bore no golle julide den newra be haldidi ha be fotti be wadi te kunji ma wi'en alluje e der gori din nay be sendi kadi dame julirde den be wadi hore te kunji din khaldu yaabe ben be wadana ka damal tengo nano julirde den kambe e awlube ben be wadi alluwal talibabe ben ka damal sengo hirnange belle ko ngeri yaabe ben e njobbo yaabe ben e husna yaabe ben e pate yaabe ben e yillaabe ben be wadi alluwal dow sare ka damal sengo nyam tawi ko hawti don ko nduyebe e wonarbe e sarambe e jaakaabe e maninkaabe e garankeebe be wadi alluwal adadul kabir ka hikko funnaange ko hawti don ko seeleyaabe e ferobbe e maasinaabe e nduyebe e timboobe e jimbalayaabe awa ko e alluje nayi ma di te kunji nayi hawti labe yoga e be lintaabe do no hodirani jaami on ka sengo damal mudum sabu ko ahadi haldaandi ha fottana e hore disondiral e yarlondiral awa don ha hande no woniri non no jogita ko dum wadi kala ko yani e fi jokkere en dan jidin ko non sendirte ha joni awa ko dum wadi be sendi lare leedi din kata ko jami labe hakkunde mabbe e gedalbe mabbe e musibbe mabbe e taliba e mabbe e gori hedditeedi din fow be accani jama on lowre nokku hormorde hodongo tawi non sai be hammani wadugol torare Allah wo fi no dina kan e jama julbe ben hebira do be nelanay mawdo jaakaabe ben benno maake karamuko suman foode be jetti da pehe fi wadugol toraare Allah fi no but e newende wonirana julbe ben kafiyaake diina awa gila nyande jaami o labe on uddita e 1758 toraare Allah e sadaka wada dun no jaabade ha hande awa gila jaami o labe on uddita karamuko alfaamu labe rahimahullahu e der heddaninobe e der ngurdan kon e hari hebe tabitika ju julirde don jemma e nyalorma hibe juula wirdo janga qur'ana toro Allah jam e kisi e fi aduna e laakhira si woni no be faalama fowto yaade seeɗa fi nafagol ma huylagol ma immingol ko yaha konu ɓe yaltayno ha ka damal juulirde ɓe waynode ɓe maaka ko ayyo suudu Allaha mi waynike ma yeru seeɗani miɗo ara awa ko noon karam ko alfa jokkirno dewal e toraare Allaha ha ɓe heɓi duuɓi capanɗe jeetati ɓe faati ɗum hawri e 1773 ɓe faati e fewndo lontal almami sori mawɗo Timbo rahimahullah be faato e kamiside sare kali lawol mali yemberen ari be iwtude dabbere lekki ka gedal mabbe mawdo on cerno musigon aba karamuko alfa no gabrina ka galle mabbe ka takko jami mawdo labe hibbe belodi don e horebe buyi ka gorol khalduyaabe rahimahumullah awa fewno karamuko alfa faatoto e 1773 hari diwal mabbe ngal labe no buri diwe den fow mawnude e Fouta Diallo sabu ittude nyokolo badjar kundara ha hewti temberen gada wundo kubiya ittude balak mali ha hewti kumbiya gawal ko diwal labe awa be wi ko wi labe do labe ko mawdo go no lamino fula sohu ka wiyete telije don on mawdo no maake manga Allahbe hari jama on arayno don awgol tiga be wotiri don manga labe awa ko non jokkira ha ta e wadugol baraz on innitira manga labe fi maade inde hodo gon awa e 1970 e fewndo laamu president Ahmad Cheikh Touré ko on sa'i jama labe on haldi fottani e dow disondiral mawbe e sewbe ardibe ka dina e ka daw
kawla ko fi mahugol hormina maunina belaye karam ko alfaama labe on rahimahullah on say be fottani yobe halfin golle den engineer jo gando no wi'e rumiye awa ko do wadi ci golle den golla latori no yelora no yelorano awa en yetti allah subhanahu wa ta'ala okkudo en wana be linta be do kaleedi me en do en torki allah lamdo on allah lamdo wawdo on yo hinno be o yafo o yallo sabu no fellita be do ko jihad l'islam wadi ko gilla e faale lam ma faale jawdi gilla e politique few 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 awa ko be linta be do e dimmoobe mabbe e der fuuta jalo ittuno salaji mun sadaga fi yo l'islam na fuuta katuto kawura kadolna awairu l'islam on dolni fuuta kayaji fota tawi hewti e der leedi laginen din fuu ha gada keri din tawi ila ngabu leedi bisaw ha hewti falba leedi Sierra Leone kabala ila kundara ha hewti hore fello tamba wura leedi Mali Bamako dum fuu silmi dati joddini dude qur'ana darni jami uje aw haray en waway hadude do andintingol wakilare e ciuchal oke de kutu telema sengo karam ko alfa molabe ko andira allah no yidi julbe ben ko jippiro filon talji onadiri porto ben be jetti e jippiro filamu on julbe ben jokkiti lawol l'islam ko allah yidi kon e ko mama torobe men ben wasino kon ren on nangi raya on ila ontuma ha hande ha jango ha allah rona leedi mundin ko dina l'islam kan jokka e fuuta yo allah jaban en onada en aljanna o itta lural e nyore e baddi e nafigako e cewni hakkundaji meden o wada e yurmundiraybe labondiraybe wallondiraybe en torki allah yo allah sembe l'islam yo allah hayaho be mawbe be wolden fimun do alfa muhammad sallu noddirtebe karam ko alfa nabbe kambe e mama sorobe mabbe e gedalbe mabbe ha ka allah fewndini dode en torki allah subhanahu wa ta'ala yo allah hajabin ko wona torede do kon allah hisnay be nay buttu e leedi meden ni rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabuna wa ilayka masir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin أخوكم في الدين محمد جل الملقب ببابل كوبيا